ene weli kono enen terndira e hojomaaji ɗi joni en ngari ko binditgol woodi koye recensement wona nanandirama wonti fulɓe iwi lawɓe iwi pol iwi naggam beela eɗen jaaɓi ɗum iwi beela koye saaha mum mbaɗɗen ɗum iwi soɓe jeehi maɓe paam ɗum waɗe joni joni tan gonnoɗo labbo o famira ɗum ka labbo ka pullo o ka gawowo o ka pullo o ka gaynako eyyi beele eɗum koye saaha muɗum waɗa ma ɗum famire noon eyyi joni kam ɗum eɗen so haala ka ari tan en jettat sukaɓe men wonɓe duɗal jaaɓi ha tirde fedde wiyetede meef eɗen jettaɓe saabu hunde foof waɗi ko sababuji de ɗum ɗo fuɗɗiti hitande foof so ari ma en duk holko waɗata leñol wiye jolfo tan wiye labbo wiye pullo wiye labbo ndo wiye séréer wiye tukulor wiye jaago wiye pullo o wiye mandenga ɗo ɓe mbi ɗum ɗo ko ma iwa ɗum woni ɓe ummi ɓe jeehi ɓe gullitoye ɓen noddiɓe yoɓe ngar ɓe jooɗo ɓe jewtide saabu wonɓe ɗon ɓe jogui ko miijo moƴƴo ɓe jiiɗi ko yen nanodir ɓe gonani e toonde men no cikkirten ni ɗum en jeehi han jananama ɗum en kalaniɓe kay kamɓe ko ɗo ɓe tawi ne winda no fewda no yuɓɓinira hono ni ko ɓuuri hen hewde ko majjere sukaɓe ne mbi jahata jaadani am ɓe jaadi am Allah rokkimi fartan e famde juɓɓuɗi leñol men ngol e hoore muɗum kamɓe koye mabɓe ɓe paamani ɗum enen e koye meɗen ni en paamani ɗum pammin ɗemɓe so labbo so ƴettama waɗama leñol te to labbo wiyete kañum woni dikko Samba gaynako Demba bambaɗo ko ɓeɗo ndewdiri ndiɗi yumma e baba so darima to joni waɗama leñol tawi firtata labbo o ko yaa labo lekki moƴƴi ɓurki feew eyyi walla lawoɗa leɗɗe cewɗe ɗe kettinaɗe banggue law ɗum waɗi jolofnaɓe mbiyambo law goto o enen mbiyambo labbo wadde koye men o jeeya keewal ngal ɗum woni lawɓe ɗum woni ko jolfuɓe ƴettini mbiyamɓe lawɓe ɓe garno e nder jolfuɓe tan koɓe jogui cinkal eɓe cinka rewɓe mabɓe ɓe ñanta rewɓe ɓe pewdo rewɓe koɓe yontaɓe kamɓe lawɓe ɓe mbawi yontide debbo bonɗo gari pewɗum ha yooɗa ɗum nani ɓe mabɓe ha ɓe mbawi ɗemgal mabɓe ɓe gonde mabɓe koɓe fulɓe holko waɗi ɓe serdede men mbiɓe ɗumen kadi gueɗel gonguel fulɓe kono kaldirta ni wona noon kaldirton mi anda ko woni sababu onon keewal mon e keelal mon koko jiɓodiri sa wi séréer soɓe ujunere koɓe séréer helmere nde waylota soɓe ɗiɗo soɓe gooto jolfo sa wi wolof ɗiɗo wolof temedere wolof gooto wolof kono minen keewal amen ko pluriel o ko fulɓe singulier o ko pullo son bindi fulɓe tan hay ɗum min perdat ote binde fulɓe tan goppon ɗon saabu fulɓe wona égal à séréer saabu ɗum wawi wonde séréer goto kono fulɓe o ko keewal mumen wadde mbaɗani amen pullo fulɓe mbaɗon laañal mbaɗon pullo o windi ɗum o yaltini écran o wi ko ni minen fof min poɓɓi min mbi ko ni o wi ko gasi ɓayre ko ni mbaɗaten saabu min kolliɓe wote nodde amen no min noddirtaki famɗi fof kam kalanɓe leydi sappo e tati ɗe mbanmi alaɗa nanmi hen pullo no waɗa inde ɗiɗi ine de ko wotere tan heddi kadi tinde fulɓe ina dendagal fulɓe ɓe kono ɗo pullo jagga ha waɗa comme no hinde ɗum ko fuutotoro tan won peccigu ngu en gandu wona fulɓe fof pecci ko fuutotoro tan fecci hinde nder kadi ko ɗon sosal ɓuuri hen hawnade kadi ilode addata nde ngoɗo miijo ha waɗi ɗum comme no état goto fof waɗa ministére toppina ɗum ministre uji ha leñol ngol wawa hewde doole mbawen hebde kala ko cohluɗen taw koye leñol men ko ɗum wanno ilo wadde noon enen noon en jeehi ha ɓooyi e caggal muɗum wontoyi hanti tinɗe ɗe ganduɗa ko wiide min mi wona ɗum ko ɗum ɗo ina herto goto fof so hertima yeehi ha ɓooyi kedderaɗe wiyede pullo o yo won tan gaynako wona gonga minen ko min aynaɓe kono min wona fulɓe tan no fulɓe ni ala komin fulɓe no heddiɓe ɓe kono ko gaynaka woni meccal ƴetton gaynako tan mbaɗo ɗum kay woni pullo wadde pullo firti ko janggata wadde pullo awata wadde firti ko pullo sehta wadde pullo wonata mécanicien pullo wawa wonde duwani wadde pullo wonata pilote avion ɗum ko majjere tigui rigui ɗum ɗo pamminɗen ɓe deɓe paami tan gasi o wi kadi no sallah jaaɓi e nder doggol ngol yomin mbaɗanɓe doggol golle ɗe gasani ñande hen
hunde nde koko laaɓi ceer haydara ɓeytake won yahoɓe noon ina jiiya bindol ngol ɗo waɗa ɗo fulɓe tukulor fulɓe lawɓe fulɓe hula ha joni ɗi ɗo ne haalani amen saabu way kono cikkunoɗo ma yimɓe mbiyoy noon o wi bindi ɗi min mbawa waylude ko winda to e kayitaji ɗi ko ngaalu ha heewi waɗa hen min mbawa ɗum waylu kadi ta o hokkata amen waylu ɗum ɗo saabu ɗo hanti ñoosima ɗo mbawaten yaade e windu yaade nde kono tablette aji amen ɗimin jogui ɗi e nder tablette aji min bindata toon ko fulɓe pullo kono ɗo neɗɗo foof ari wi amen ko tukulor ko ɗo min bindatma ɓe min gandi lawba ɓe min gandi ko ɗon tawi on tawi min mbaɗi ɗiɗo joɓɓude ɓeɗo ko famille fulɓe kono won woɓɓe heddiɓe tinno ɗon mbaɗa noon amen doggol ɗum jooɗoyo so waɗama oto joñoyama to so yeehi ha yimɓeɓe limama ha kalditi mamin duttoto e ɗen ɗon cengele min ƴeewa ko wonoy toon kala ɗo min tawi toon on dokki amen ko wiyete jawando on totti amen ko wiyete labbo on totti amen ko wiyete baylo on totti amen ko wiyete sakke on totti amen ko wiyete ferlanke on totti amen ko wiyete jolofnaji par ce que hay ɗum yimɓeɓe ne mbaɗira hono kam ɓe binda surtout o to mbiɗa o ɓen foof eɓe jangga e jaam so tawi ɗeto ngo haalditi eɓe mbawi artiroyde ɗum ɓe gartiroya ɗum kanko wi noon ɓe min gollida e mabɓe ɓe min gollida e mabɓe hakkillaji yimɓe ɗum non ɓe min gollida e mabɓe ɗum ko kanko ɗaɓɓe amen gueɗe ɗiɗi o wi balle amen hirjino kirjine yimɓe mon ɓe yoɓe gandu wiide nde komin toroɗo firtani wona pullo yoɓe gandu biyeteɗo labbo walla maabo o wona pullo ɗum ɓeydo ɗon wallude amen kamɓe fof ɓe keddo e helmere pullo walla fulɓe o kono kadi mbemin jiiɗi ɓeydon onon wittiyankoɓe e onon étudiant en ɓe gollide e amen ko fayi arde mbaɗa noon amen doggol kala ko woni iwdi pullo janggo e jaam min ganda ɗum so tawi yeehi ha dépouille waɗi min limi hamin gayni komin ruttitoɓe ngal toon cengalal joñagal min ƴeewo ko woni toon taw mbe min mbawi andude somin tawi toon jawando min ganda o ko pullo somin tawi toon maabo walla ferlanke min tawi toon balwalo walla min tawi toon biyeteɗo komi damganke walla goɗɗum min ganda ɗum fof ko pullo min bindi ɗum ɓe bindinani yooɗi so Allah jaaɓi maɓe namna amen ɗum min tottitaɓe ɗum ɗon ko waɗate ko caggal nde limore nde waɗi haljiti ɗum toon koko régli heddi ko enen koye men enen poti wadde ko heddi ɓuuri bonde ɗo gañeɗen ɗo wona toon ayɗe mbiya tan limore keewal eɓe gandi enen ɓuuri heew kono noon koɓe doguino ko ɗemgal ngal ay ɗemgal ngal ko ngal woni ko dugoten jamma e ñalawma o toon pewnita ɗen enen fof tan mbiyama eɗen nana jolfuɓe mbiyata nanata haydara nanata ko ɗemgal mumen koɓe 4 walla 50 walla 50 e nder temedere joni noon so tawi 50 joyo kadi heddiɓe e nder temedere nde ɓen fof mbino nana jolfe ɗen dañi 90 haaloɓe walla 90 so gaare men enen en nanat jolfe eyyi kamɓe ɓe nanta pular te enen joni windete eɗen nana jolfe kamɓe windeɓe nanta pular ay ɗo hanti banggue limore wonɗi ko ɗemgal ngal kamɓe ɓurat heew ngal sohla wonɗoɓe jeehi wonɗoɓe gadi en wonɗoɓe anduɓe mabɓe jooɗi moƴƴini enen anduɓe men mbaɗanani men hay hunde kala ko janggi français waɗa ko barke e banggue ɗemgal ɓe jinganani men ɓe ballani en haydara laamu France e laamu Sénégal état gouvernement faw bawɗo wonde walla tan ko ngolɗo leñol no ngol jooɗoto e dow leƴƴi keddiɗi ɗi ko tubakoɓe torino ɗum saabu won arnoɓe mbakki sasaji mumen balliɓe waaɓe hen joni Blaise Diagne en jaggi leƴƴi ɗi dokkiɓe mbaɗiɓe soldereɓe ɓe jiiɓe kaɓaya ina yiiɗi yendeɓe ndiɗo jeenari noon warata ɗum ko yendeɓe jolfo walla kañum jeeyi Sénégal ɗum ko jeenari ni ɓe dokkoy tan enen en kaɓe mabɓe mbiɗen kon jaɓaniɓe en mbawa jabdeɓe ɗum woni haare hakkude men e mabɓe ɓe tikkani en ɗum kala ko jeynoɗen ndinɗo en heddiɓe mabɓe korkide juuɗe men ɓe tottoye ɓeeto joni noon jangguɓe men ɗe gaari nde juynitaki ɗum etaki andude ɗum woni koye wiide men eɗen keewi haala eɗen keewi ɗum ɗo yimɓe fof ko gootum en mbiyani hay goto wona goto en toñani hay goto en gandiraka mukko toñde e wujjude yimɓeɓe ɗe piyaɓe ɗon kaɓɓaɓe kala bawɗo wadde noon jiyaɗo waɗi noon fof ko majjuɗo tan kono wona pullo way noon ko majjuɗo tan way noon neɗɗo mo jangguinaka andinaka diine janggani e duɗal janggani école yahoɓe no jara bulfale ne jara gujjo jawɗele janane walla no bonna guese janane hay hen goto a yiyata ummiɗo collége ina yeehi toon waɗa ɗum a yiyata jaltude duɗal ceerno Samas walla ceerno Aliou ina waɗa ɗum wadde yoɓe gandu waɗoɓe ɗum ɓe wona fulɓe woto wi jomumen ko fulɓe dow ala ko majjuɓe tan mbiyata ɓe ko majjuɓe mbaɗata noon kono wona fulɓe mbaɗata noon
gasi ɗum noon ɗon woni ɗo gaña non tigi laaɓi hojomaji men gasi kono tan ma en garan e recensement saabu bindirgol ngol ma won to banggue ɓeeto nayyi ɗi wonɓe janggunoɗa jabata wiide nayyi jabata wiide baali yoɓe ndena ɗum ɗon kadi ko ella men ɗum ko ella men jabata wiide jaɓani haalde ɓiɓɓe mum poti wiya won maɗa won limate nayyi muɗum waɗata hen ko seeɗa pullo yiɗa andanede ne jogui ay pullo koko ruuɗoto ɗeɗo gueɗe ina heewi jawdi ina heewi gandal ina heewi ɗoygol ina heewi ñamde ina heewi haala ɗum ɗo pullo yiɗa ɗum ɗo tawɗa ɗum fof wonata koye ruuɗakono yoɓe gandu noon soɓe mbi nakkoñ koñ ko 100 nagge ɓe tottama forage mo 100 nagge tawi ɓe jarnat ɗo ujunnaji 5 nagge forage o wonata hay duuɓi 5 taw boni yoɓe gandu ɗum forage uji mabɓe ɗi ko jawi machine ngaji ɗi bonata ko foof fonno ƴoɓde ko metu kibbuji fodde million ngaji ɗiɗi tawi tan ko ɗon haaɗi ma yaha forage o machine o wuuro ɗon duuɓi 6 walla duuɓi 9 yoɓe jaɓa haalde ko joni noon ɓayre ɓe jaɓani ɗum forage o ina fonno wadde 100 par ñalawma nagge walla ujunnaji 5 par ñalawma ina yarna ujunnaji 6 forage o ɗo heɓino wadde duuɓi 10 ɗi fo watta duuɓi 5 haala ɗo bono ha cekke moɗon koko ɓuuri ɗum doole ko so tawi eɗen gadda leɗɗe cafroje nawate toon koko tolni e koɓe mbino nayi mabɓe nde waɗano recensement wiya département Podor ko million ngaji ɗiɗi e 115 nagge nawate toon koko fote ɗum taw noon nayi ɗi ndeke koɗe million ngaji 3 so tawi kadi ko jamde nde sina adde ɓetete koɗo nayi ɗi e noɗi tolniri ko ɗum neldete ɗon son neldama ɗum joni donc heƴde mon saabu kono sunno mbiɗon ko ɗum ɗo woni nayi ɗi ɗum ɗon ko tawi ko gonga yoɓe gaccu ɗum hay hunde firtani Allah rokkima manto jomiraɗo kaala gonga won toon alɗuɓe nani toon joguiɓe nayi ha heewi ɓe jaɓata fiide e fora suuji ɓe ko miskineɓe sama nagguelen ɓe ko ɓen tan joɓata nayi mumen 4 ɓoyto ko 100 jogui nagge yoɓata ko nayi 100 ɗiɗi fof orna ina foye dow becce yimɓe ene yara ƴiƴam mum jomen dole lele famɗude doole yoɓe goppu ɗum ceerno yoɓe goppu ɗum hen Allah rokkima neema wallu bande en tambana jomen 3 nagge ɓe walla nogas walla kolten joyen koñ ɓen poti ko wasa fiide kono ko ɓen piyata joom ujunnaji joom 100 nagge ɓe ɓen piyata 100 walla 100 keddiɗi ɗi fof ore yaada e wadda e maaka e joom machine ɗum ɗo wona neɗɗagal ceerno wona neɗɗagal yoɓe gaccu ɗum yoɓe kalnayi mabɓe no poti ɓe mballiro e janggo e jaam e limore tigui rigui eyo bayiɗi e baali ɗi foof waɗe e limore kamɓe ɓesgu ngu e hoore mum ande oɗo village koɓe ujunere neɗɗo so janggo e jaam so tuusene gara e hunde foof wande wonde ina ara toon walla école aji ande ɓe poti dañde école aji ɗiɗi mbaɗene école aji ɗiɗi ɓeɗo mbaɗi école aji 3 garon mbiyon kono cuuloñ moon ko 50 taw cuuloñ koko 120 mbaɗani ɗon école gotel on mbawata jele jangguirɗo ɓe gacci ɗum koɓe cikkata e mbawi funtu yimɓe ko koye mabɓe puntata ɗon kam en foof gonde mabɓe kala waɗoɓe noon ko funtoɓe koye mumen puntani e goto